bandiraɓe ha joni ko musidɗo mon Abdoulaye Seydou Gakou ɗo e Sinthiou Bamambe e 48 heures ASL Valence e marraine Kadia Amel Tall caggal ƴerongo noon bandiraɓe final gonngal naatiɗo e jiŋiral ngal woni dimaɗi men kanƴi mbiyete jabboji gulle gawoje guenale ɗi bonna ɗi jiima ɗi bonnane ɗi taylo ɗi noppi dabɓi hakkillaji juɗɗi nawoji wuurɓe gartiroji barmuɓe bandiraɓe bandiraɓe on ji dimaɗi ɗi naati rendo ngo ɗum ɗo koye fina tawa men jeeya enen foof eɗen gandi holko kuccu liggi e fuutankagal enen foof eɗen gandi holko kuccu liggi guila e wali yaɓe men ha e sernaɓe men ha e jamareɓe men ko ɗiɗo dimaɗi gari ɗo hande gam hollirde oɗo fina tawa amin ya rabbi alamin jogi do yo ben ja so godo ko puccu hokkata ma aldi won wadde yanko ene haalday Kadia Amel Tall woni kanko wiyete Taba omo jeeya wuuro men Soringo sio bandiraɓe ɗo ko fina tawa men no mbiɗen ni so puccu haalama jamareɓe men sernaɓe waɗiyaɓe men cikkore won noon ko puccu woni moyen mo ganduɗa ko ɗum ko wonno ko waɗɗete no gam yeehede wolde on ji hande koɓe mbaɗe ngal ɗo dingiral bandiraɓe ɗum ɗo weɓani ɗum ɗo ko fina tawa men
wadde hande fuutan kagal arciido hande ciosan arciido merci beaucoup wallahi ajarama merci beaucoup merci ajarama o weltima délégation musel maire immi mangam salmondirde wadde yankobe be won non ko weltare hande weltare mawne sen kuccite dido jimaaji hande dodo ko mi sinju bambe do ko kanji biite jambojo gulle gawojo genale di bonna di jima di bonna ne di taylo di ndofi dabbi hakkilaji juri ndawo juuru gattoroji barmu dido jimaaji ndari do hande e yeso kajja ami talla jarama si onde ay gorgo na ko jarama.